أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وصلى الله رسول الكريم سيد الأولين والآخرين أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها إن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار أعزنا الله وإياكم من النار السلام عليكم ورحمة الله دند الآل السنة والجماعة إن رد القد الإجاد إن شاء الله المسود وانقال الله دند قال قند جيما مغل دبوا غور شكل الموت قند بوي نار جيون سلنا ودونام يو الله وان جمعتنا الاخر سنن جمع الله رحمه الله نقول الله يدعي كبير رب العالمين بغير حسى ولا عذاب إن شاء الله تعالى أن غارت يوتر من أمير تفاصيل القرآن أن غانت أولي أستاذ من سيدي سو بأول الله تعالى جل سانك الجمع أن غانت فيوت بيان يعني نعم الجن صافون وادك نايتين غوين دي دولاب غانت أهوار ما سوفيان كوي yani kadi din o famer tigrig sifru gul lawl bidul lawl tijiyan kadi bandra ganden do hen en kaldan hare wala duko so wana tan jum wele watta hen kaldan gul lawl dir deeti yani adina nasiha din gul lawl dir deeti wa non neddo ina jum tawtina taw anda won go erreur way to ben bar won gul safara ni tan hakke bawde muyen so nani faami golliri bayis fo ala so nani kadi woppi kadi bayis ala wona diina ma wutte ma ko an surorto dum so an surtorto dum ay annabaabe ndebe nalande ko man safal yumin kala bela yo jab man safal yakfur kala metadi yo yeddu ina jogi jango mo haali jiida haalo be inshallah ko dum jaden ha joon fete bayan yani nem aljan jaltan bayano kontan safo wodo ko natti hen ko fewte binugul lawl tijjan wonno ser be wala ko wiete be almu mabbe be ina keewi halaji ganana horema bodo yibbe yobbalé onnon halas heewi tan so jaba ina way wodo be ganna bi sikka ko non wuri wol haa dum sabi safo rais ngone bayan goddo ne la budugul lawul natti hen wonno ser mabbe jaban deej alun namno no ganduda hore mo hoddi o boni dino o majjube celi dejjude wol hal nam fura ko be jari tan kala jangudo bindi gando gasi ala yidi bindi andude jida statadir andude dine wol hal jida ina serti hala foti haydar jokundiray nam andude dine ben je bindi kono kadi wona ko jiba bindi hun gando dine fu pamin do jida inshallah nyande en kali o fewte aaje qur'an seedo ko fewte dalil norade ngulɗo lawul eskane yaade de do gede kan sura hujurat sura kuyrat e sura ganda hore ma najmi e ko way non hollir ganda hore ma dum do kam eskane sal merit hal dum do wonde wurde wala hale mu wurde do gede wurto kare wada ganda hore ma ko jida e dum non tousur ko dum juttorden en bino muhammadin sallallahu alaihi wasallam sura ganuda horema kuyrat wa ma hu bi lalabi danin narandi ngone ko bayan fewte biden aljan kontan sen gaddi ay kadi wala way non wodo kalde hen kadi non sen di dum tan kadi bayu fufa do ko bayan he wolo hal ko tusu dum do tan ko memmana wontango aran hen gari mi gaddo hen wala passe jatanen nyane hen ko foto wala orde o yito bayan yobbal nawr dum jafadum en biiro mo ganduda horema kango muhammadu sallallahu do wi o wona dawowo ko tatako bi mana nam jona sallam allah seeti wona dawowo o inira ma hede seje kewdo sadigul masduq gongdo do gongdina Allah wi mo sur nanmi o ma yadi ko anil hawa
in hu illa wa in yuha o halta sona o halta bela fitar mako koko wa ya tan presko halta o fete dine he wal hal e o jono ngana da hore ma biaru dawata o halta bela fitandu mako ndo wurde sahabab ridwanullah alaihim ajma'in yawm arho weni judo wi eskami yottini nyedo odo ayat al yawm akmaltukum dinakum al nimati odo ayat telli mi tinmi dinam han ganduna hore mam timmi nyaawo jam fu mi rab l'islam woni dini bi mana tan tukur o weni judo wi eskami yottini o laabi tati allahumma asab aw sen allah yottini sabab sedi yottini wala bi redun kay o fawten ga ala foko lorlor on sona mi rentini on ala ko moje on tindini on dum be windene jiodi allah do dawata kadi kala ko tata kala ko tata yo yup en kan jahdo nyandet bi den sur hala ko sur nda hore ma azab ko fujor tan bi adama ko non way ma fuji goddo gar hen ni sallaje parce que alo kam certain fujare wala le jume yaani ko almubi don dabbo gandal ha jonti man hay fetere seren be yani njawran kadi wo allah kebi ko wol hal mbi don ko sura azab hal gal kon de kon ko pamum jum tan ko suratu gan hor ma it ala wi do ya rasul balig ma unzil ilaik yutin ko fe ko nelda ko hala ba tak fa ilam taf al fam bala rasulatu so ka wadra non tan yut nel gal wol hal wallahi yasum ko binan nas al dan ma yim suratu ma it o adra allah ko jottino fuf o wanji fuf windama jodi mo seni allah yottini kalten ko gando horma amati jenu haliko so amati gandone wona pamdu qur'an wala ko jiddu qur'an allah ruwi mo dawata ko totta ko o yottini fuf jonno dum windama jodi mo sababu dum kutorto maade dum kutri safa en abu hanifa en amadu hanbalen ha bukari ngari ibnu taymi kambe fobe ngari ko tras de kambe fobe de sunna en ni hay gore mel so do hunde be do allah do wi ngana nyimti ne kam e fe be hol fe bu bakri nen ha fay aliu no pamiran tu kur ndikiri yo ganda hore ma ko wite yottin yottin ko fu ina mofti nyalama arafa ina sen anib ibrahim en e anib nuuh en kambe fo no putru be tawtore sekti jen are alu harazibin tawa o yupino halabi tak sahaba be dum nangi o wi ganda hore ma khair urun garni summu yalu summu yalu nuuh ganda hore won tati ndekere yo o bi tera dawata ina joginde dawartan molnaade jalil moto wada batu wada alu harazimi sekti jen warta baawalu e fuu warna sekti jeen ala fuu e hadis meedo arde ne salu ina tindini ma hawr sekti jeen bodo poddo ni te haali dejjal o haali balkango ande wi ngana do hore ma baytal khasham ma watu rewere sanam gontoru o wi rewbe mabbe ma ndiwnu chagaleje muen e oro baytal khasham ngada hebno dum ko jarir bur abdullahi zamanu makko o haali fuf o ma sudu wat rewete ko jere herno suru son tan si tari jere ibn abdullah al bajali jay bani ahmash kan ko helno baytal khasham na salam hari ma sudu wat rewete trop tard joni oro bot poddo ni ibrahim en ina ngara nuhu en musa en kambe fobe ngara e tawtoro do bot trop tard hein on bor sekti jani ganuda horema hein khalifa gal makko gal be tawtoro kambe fo dum do fo halay tawi no mo dawata so wayni jono dawadi sabab o dawadi julfo no potir bal softi jani yanko o dawadi himbe be te kango ne la ko kala ne o la ti jani tan alnal man ko arsalu la kafata linnas basiran wa nazira nel man ko kala neddo o hala o kaado hala yawmu arfa fo binde jojjina o moyto les ko ala lam do kadi bino do dawata kam yaade makko den fere allah do yumar badul qawlu ladayya mim sansa kongol wiyam yupo hala ba tak o yupo hala ba take do sa baabe allah wi kadi wona dawo
ndekete yo mo mofti odo botum gannado hay an babbe no tawa ruuhuji no tawe wi ruu andara fu won tawe ari hara zimi no tawa winde gannada hore ma wi won tawbe don wodbe kono ben hay goto medani hal o won arbato ngo ruuhuji won arbato ngo wodbe tawa tawa be kam hay winder de fu no fotiri hay goto meta winde tawa so ari hara zimi goto te won tawbe dum ko jiraay mak joon wer ndeko allah do yamir non la do ko ko winna ko fu ndeng yalla sur e yalla won ballo ndeketa allah do wino ko yop ko fof en yaare mabbe juppan bural pongal tot secti jien juppan dum e do sa baat be juppan dum ndeket o bodo podo ni an baabe no tawa fofu no tawa ndeket o bodo jugor wadde arfa allah do ne yaade hen nado yaade hen secti jien ni file en lomto nela dudo fo ndeke ko wiawda ta ko fonde ko dum mofti tan kanko tan andu allah amdo sambadi joni allah amdo en ran jamfaaki julbe wurnobe adanbe haa en jabbe sunobe ken jamfaabe sey dum ko gongo wona subhanallah bidon ay min biwa ala ala muk uran jabaani min jabaani hakil kadi jabaani dum bangi gan jabdo sarbe non taw jabi hadis ala jabi gan hore ma quran muk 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 dum do bandirabe ko point adikaro hala ko wiya ko dawata ko eskam allah do seti dawata ina yade mun karo gonga suron nanmi ina meriti wadde odo botan hay go tawaka tan son secret tan kam tan ari hora zimi kadi wi yembe won tawabe don wobe jita ruhuji mondo o fo no fotiri hay goto meda hala hala son ari hora zimi goto inde deftere mum ben kal rem ben tawa hay so yibi didu kam tawbe ngigudu makka wala medina wala ngi sunu senegal bi a hande wori al harazimi ko ko hali ko kay do wodi hay gor seto al harazimi goton wadi dum te won tawno be ha yi araf may be kam musa ngam da gor jiota ko kon tawno be kam mondo anje gor halta dum ko alzir tan halte fay marok dum ko paya ngandon halaka ba do horenu mi yani nam dum gor bangi dawrande jidden hal fin kalon nyandet wan hor tardina bayad mere ko fewte hein hein yani aljanna sen dum sura hujurat allah do haliso gananda horema o ya yo lazina amu em gongdo baru sadan rajib la tarfau aswatakum war pamte konguri modon anande fawga sautin nabi do kongul annabi wala tajaru lahu bil gawd war penne kongul makko modon ko jari badukum li bad yoga mu fi fenyirta yoga ni hor bade non gananda horema an tabar amalakum hor fukari golleji monu an tugo lata suta on tinen dum ko hen point kadi en kan do point nyande wala ko way non allah do ne hadi kongul nelado faweere kongul do dum so don kalde de tan faasa faas ala haali kam haala pawen haala ngot ko wala dum ko do wurinde o ma haasan jabon moro moro ni ko hada ina fukka golle neddo wol hal jonal lam do sen dirsu israel wol miraj o wi ngon fatir hal ka kedde biya bandira mballen koy men war kabeden yewn hal ka son nandi bi mana goro ho jogi pesir de mum son nandi bas ala son hawre quran en bido tor men quran allah do fayter wi ma atam rasul kala adde modo nelal khuzu jagge dum o manu anu fantahu kala ko hadon ngoppe wattaqulla kule allah kade mum jamirojum bade inna allahu lam la allah sadidu ega gu chatu lepte wol hal dum do ko nanton gar horema han sura hasri aw hadid nam yew no moji senju sura ganda horo isra wal miraj ay chapande jete jedi fuddi o qulwi an muhammad la ittimatul insu wal jin so rendi himbe jinneji fof ala edo ebe dendiri an yato be ngad e misli hazal qur'an yuru fodde oro buran mojjere muure fociare muudum e hewde baraj o wila yato be ngadata e misli yuru muudum abadan walaw kana salatima bar yoga e mbil badina yoga zahiran ballondiri pour adur qur'an o mbawa yimbe jinneji mbawa adu fote qur'an kal sen ko allah do ro pomte kongul moore do kongul annibi dum garde do poye didi wonon nyande hejaano bayane wonon sen dewi dum wayi bayano gari hatton wonon nyande ni
kono yotta refeto aljanna hay sel num jeno ganuda horema ko ni allah do wi annibi ko ni wi deftere makko de yimbe jinneji mbawa adude ko fote qur'an saka ko buri dum allah do hartima jul yo ndena kongul annibi ina hala da hala yende non fe passal fuk golle wol hal jul gam mar dum do ko hay jinne ba adul fote qur'an jono sek amati jano adi yaber salaf fati wotare o wutadu sitati alf min al qur'an kal tan fawd kongul e do kongul nelado den mo o yaber nde water in a fote silkur urala ujunaji jegom wana tamed ujunaji jegom silke quran orangan quran via buri mujiren ko yaay ko yar balde tati 3 jours fo jipina deftere nde wol hal eyo joni non ganuda horema kango annibi kedi ngando haale Musa alayhi salam meedi namnade Allah hol kongudi buri Musa nyaagi jom hol zikru buri hol o burdo mojjude Allah wi subhanahu wa ta'ala wi la ilaha illallah ngol kongol buri kala kongol hay annibi yante mako wi min annaba be ndu meeda en halde kongol burgol mojjude ha la ilaha illallah ne Musa alayhi salam halde yumde joran wi ni Musa debdo yawde hala kan won walon telma hebe na kala dum Allah do wi Musa mo hol la ilaha fur hewde doale o wi Musa mbata andal la ilaha illallah so woni kifatine balais asamanu di jede woni majji foko wona min Allah wada me balais rajalu la ilaha illallah la ilaha illa pesata libudum kiden mu la ilaha pesa dum libudum dungo poy ha ngandon duwala la ilaha ala kuti ko ala lam do ran heda da bangi liba la ilaha kono la ilaha kala ko pesdur ko liba tan pamirta e der ka hal o hadis jonon sekti jenu yebere salatun fatiha wotere ina wa ila ilaha illallah qur'an fu pas la ilaha tawta qur'an no ina wa dum la bujnaaji jeegom Allah do wi himbe jinne dendi ba du fote Quran moyto toto sek tijeni nela salam Allah kadi moyto les tam Abu Samoun mbiya mo ndax ay ndimin ngurde ngurude min nelado mi halde Abu Bakr en Umar en Usman en mi wi bi la ilaha illallah fuuti hay Musa halde dum joomum Allah do kadi wi jinneji ba adur ganda warma fote Quran kono an ka taname do gonga haddan ko min woni taani jibini ba ma wol hal wala nenema joni non da min moyti min Allah min totti mo dare do yabere kayre way qur'an reni ka an tan hebi dum aha an kam min bada nimu dum de ya non ko sekere ko shirru ne sekere shirru an kam be kam dini mo non go wona dini Allah sokli ko di shirru tan daiman daim ko di sirru ma tan wona sirru wona gong ma tan wona sirru joni Allah do bino himbe jinneji ba ato fote qur'an na salam ganna bino ganna hore la ilaha buri fofu yamir mo yurtu kada salatun fati wona kalande o fay bangor be murtu salatun fati sorta la dem murtu salatun fati haa andi do na buri do nangen bandira be Allah do wir Allah buri qur'an yamir ne toto sek tijen yaberde burde qur'an ujunaaji jeegom ko kanko tigi jallo sal yamir sen ne la ngadi yata Allah yaa dum ko sen posir wonta wona dina do ni jabo moyto yata pade ngad yilo hayto afrika hein tatamu ya munda almubam wasbam hein kit huwa kitabi de wonti deftaram kam tane makko so tay annabi wati waddini bidon sadigul masdu gongdur gonginado ko ni gollirt so ko tay woni goang tan faame ko ni wayas kalden ko ibuk yim kedo hakil bas habede bandiraabe
so tawi risire dokal secti na rokal gal pame ko ni way ko ni tan wayata allah do e nira dal jam fi mu juurbe be ngurno avant be arbe sagir jam sunno fu jam faamu onar do der sen pami gaal go en jabi ken golliri ka ndekete allah do wino jinneji ganan hore ma e yimba do fere quran go ndeke on moto kango allah tot secti jeni buri quran ne lor kay ya tutto do joni wonar do hen ko alalam do e nelalal jafi mu julbe tay sokto so ne sirta law tejel gal gongal dum jibint be jafi mu julbe wona parce que quran janga hen yime jinba aduddum o wukar ndewe kala ngadum e mon min jomon tabi ma unzile ko suratul araf woro ndewe gaga dum kang fo kango hal say sunane warndere ko hala ko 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 ye defte he ko dum nangi woni quran sunna ndeker yo nelal salam ina moyto kam allah en tutul secti jani secret ko bure quran tawiyam fur laba religion gol o wapo abou bakri en o wapo beedo fop o winu kadi ganna hore ma secti jen or war hibbe o winu ganna hore ma hay sababe or urndire doke annababe se dir yida hay adib gor wiye ko hein pamaro fayida man haa hal yunu bul mata hanani andi foni wiye bur yunu sak mem a cause of wadi doge religion ko ko on gissa o jabaani kangu nan salam burdir annabaabe e hore makko tamen kangu kilifa mabbe parce que kangu woni kilifa bibbe adama wala fakara wana wasu hayla hey ndeker yob jogor buwaraade on wutti gado tata secti jere woni kilifa takko e makko kilifa gal ngal o jimdum do abu jimdum do annabaabe fo no potiri parce que boto o jion bado bado arfo sen pami halaka o wi ko borti ko jogino ko o fili secti jani wonti kanko wonti dum ndeker yo ne sal har ko pop ilu saadi gulu masduk o ma yidi ko anil hala halta bela fitan mudum yani kadi gongdur gongdinar ndeka woni gollirta daiman ndeka woni gollir daiman dum do jori so wayini holim gandir gonga heedi wala fenani so tawi siri ko ni tan way ngande alsul jama jogri sufri parce nangi koko haldo de wurnde wonal kadi allah do jamfima an julbe be bino yore deftere humbe soko tawi dum don so tawi gananda horema ala wona non yari secti jani halani gonga halani bawo jango gonga tijani yabe yo nyoro ha tidon kabiru jum parce que takubi dum ko ni tan wayata pami halaka yatta muk ngadde do bayan ko ganna halaka yatta muk imma sunna wona gonga tan jetti imma tiyano gonga sunna perdi il faut wayani parce que wa yadude be do pay ba yadu abadan abidine sunne ngawno bi joni ha nira hal ko no wurnde du winda nangi don kamen tijani yankobe nangi sekere o to pamirta wol hal te sek tijani ala for nira do hal hadis makko a faami ko wono go jibdum ha jibi o wi ko nala do wi mu non sin kango wi no min wi tan yibbe be ko gon kono wi ko nala do wi mu non ka be pamir ha nira wi mu tan ko gonga pama be pamir nala do wi non enen pamden ko takum nala wi tan pasa mi hindiray inshallah bandre o no bayan mer yen pam ko fere ngol Allah wol dum jino be de nyande bayan wino fo wadde dum hen kontan so wadde kadi hejira wonta wonta laabi didi perdi bayan fewde ko fewte aljanna inshallah bandal kabere yeso dum sonne sonne yaad est ce que Allah meri wadde dum nana meri wadde dum no abadan dum jori so yini wonta ko jam fandar be jam fi mo julbe Allah dum jam fi mo julbe e do defter mum wino rewende ne sam jam fi mo julbe ngo julbe ngonga tawo haala kala nge mum ngo kon est ce que gong wona gong han wona gong jang baɗo fo famdu do takkore anabi miritane waddi dum ala miritane waddi dum muk o yibe jinen ba adu hunde urto ada buri dum tatta secti jen secret e do hol dum e do o secti majur ala machi be ni tan ne salnila ko kango hore mok alu kafata linnas o may kafa kango fata adu luaji o fata adu luaji abadan inshallah banyur be do inshallah yolna de fam inshallah patel bayan mel fewte yani nem aljanna yolna de fam bandira barakallahu fi nu ajma yo gna de fam yani golirde inshallah bandra en pewte ko fewte bayan mi en fewte ne aljanna en gol sura rahman mo pudi na la sera haju njokaten golwe sera rajim Allah do wi ngana fiha fakirun naqlu rumman fihima inatun ganna aljannatu
Faker bes noje wonaklu no rumma rumman mbeta kambel lengur en mbeta raisin non wofima mi kulli faikatin zawjain o fotan gari kala bes noje ne tun gere didi yuam jurgel keccel herza jiday dum liv hala hen Owi wakala hauna fihima fakaru naklu rumman Owi dumdo henne ko Saidi do besno de kalamu de do chowtamu walha besno do chowtamu ko nakle rumman on sidirka tamaraje de hude rumman ko teddungal majje der firwi hebi don wol hal ko huuna teddune der firwi ji Allah do teddini anande owi kunusaw inma afrada naqlu rumman bi zikri ko sabi o jangtinu hala bi sharal de sarwa huma ala ghairihima ko teddinde ganada horema sawtu Allah do hundan hala ba sher ko teddungal firwi o e gaga di ngona kanjum de wol hal o dum jia hen wol hal fami ko dum sabi o sowtidi ha ngande do firwiji teddudi kadi belde der firwiji wol hal wala Abdullah ibn Humayd حدثنا يحيى بن عبد الحميد حدثنا حسين بن عمر حدثنا مغروق عن دار بن شهاب عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه ورجت عمر قال عمر جاء اناس اريهم من اليهود عمر اليهود ان الى رسول الله فاد نلار الله sallallahu alaihi wasallam qalu bi ya muhammad yahudan garin kesno nelaru fayta aljann bimbi mu ya muhammad arona bi nehaik uli ya rasulullah ya nabi allah kuno ya muhammad won ko bandi e bigar pose a nabi kesa adu ebi jig defte kam ko al kitab jig defte min jira majjere tan majjere yani majus kam be ko andi selen wol hal yogay mabbe bimbi mu afil jannati fakihatun sidir aljannat besnaaji nyaamateet e be ngandiri hoore be ngol testu demoran gala nu na fiha fakihatun naqlu rumman ay oreftik allah do haldo araman ko o wi wetun gan hor besnoje e be ngandum kambe nando tawreten zabur e moft kambe ho kaji defde mofti de woral o wi wetun gandanda hor ma tamaroje ne wetun en raisin min goppay daru biimu afa yaquluna kama yaquluna fi dunya asa min nyaami majumni yimi nyaamirta majumni doy aduna he ma nyaame laakar do aska nyaame laakar aduna nyaamirta ni wal hal dal naam andi wi non tigi nyaamet wala don tan haani o adaful chawe nyaamgul wal hal aran laakar sa tugi ma da hacito ara sarve fodde 40 ta gaynar hajiro kaytari matam kalan bottari be kalan hirani dirasu ummi men hajito gondo yani aljanna o mo sare o mo nyaamu fodde ga ha ar ga dubi chapande nay ndewo serta kaytari makko orangan ne do gon la kar wona ne del sen costo orangan sen costo ko neddo mawdo ko wiyam chapande jeegom dira diraji malaikaaji ganduna hore dum e moli Allah dum do joni wado nyamde hitande ja holon ko dum do joni lo or durira ha heew kadi moñuda fo salam don non dolata njoka moli Allah han ko nyamdo ne salawi ko da afan chawe wana jam gol don chawe chawe wol hal non on sabe ngopan kam yahudun be galu mbiu
afa yaqduna al hawaija insen nyami non kadi pedur hajuji men ko muido yaade hen ladde wol hal ay du fop testanela do sallallahu alaihi wasallam yani ijam daga la ran nyami he do wuro o an ol jal yalla suren e be ngandi de wona be ganda be won koy wadde mo tan no han e be je fuy finde nel ngal wala hala makko wol hal be bi nyame toni yare kadi he ladde sallallahu alaihi wasallam ayi be bi yaqduna hawaija nyaawen nyaage nyaani ngaynu haajuji men kadi sedere yato ladde den taro chalalalala pou est ce dum dirun ala ala run dum ala run ala run njaafudon ko ngel seeda yaani ko ne hudebe tan sabe sala hala de ebe e bonnedi seeda yaani anni be bi dum to dum doone ton anabi be la dal la walakinhum kay aljanna nyam yar kon ton dum do kalden joni ala ton be bi jonno no we na salam o wi yaari una e be ndola o yar has o yar sa huna be mbarnyato dum nyifa wol hal sadadir su nedi jafodon halaka yahuden teddi hala seeda acion hakke yani annabi bi toni ni nyamen yare ko ala ko bidon do ko chalalal e ko wayn ala ala rut be bi ko won ton jo ni nen yam ga anga ya rasul anga aran kalta ko ay mi jido dum falsifiya ha ko ngol makko kanko wono ko allah wondi o wemano jibay o bi dum ala run ni nyamen yare non kami jonnon inton o wala tonde be bi hono woy o wi be ngana warma yibbe ni nyaama ton ha karane mbarnya apere warnyende dola sen kodri joni yaltira ko warnyende tewi am buri fo urdi sa warnyi warnyi buri fo urdi kadi o yara sahuna ben dola dum nyifa fo yasaballahu alana ma fil budunihim wono deedi fo min aza e taye yewu mu sen dir sen kodri joni aljana yata do wur tarta a chon hak ko zifen kal dum e bada en nabi sallallahu alaihi wasallam yidi wadde mo bure be ngandi mo wona majjo ngandi be mum joni non hol dum yaltirt o war nyat ha war nyende nyifa ala na ganda hoore ma kala won reedu ma ganda hoore ma yol banu ga ne yir do wur yol bani o non yol birt wona ko mbiyaton ko dum ala run chalalalal hindu ala run yermu kumar hali halaka yani o wi kangu umar mo tawa ko ni annabi wi sedder ko jettendo eden der aljanna ni nyame ina yare ya taake do wur tare taake joni hono dolirte ko yaata kon warnye ni yalta e bandu ma suya kari yalta kon uri he wana no gayni warnye ne gaasa lamane warfu kon yalta kon uri yalla kon ur kom lati miskini yalta e jom ya dola sedder say dol don dum set ko warnye yaltirt anani wala fufatan ya nam wanon ton allah do ton laabi ko sara ngana hor ma les arsi tare ya do wuro en meritani wonde ton wol hal nam il faut pas mettre bien inshallah ko yewdu ngaro ci studio annabi ko hali ha leri ha les so ngana do hor ma en ko umar ibn khattab nam o sen bin ngana do hor ma o gari un abi hatim hadasna abi حدثنا أبي حدثنا فضل بن داكين حدث سفيان إنه حماد عن سعيد بن جبير عن أباس نني أو قال أرجع يقول أباس قال ونقل الجنة صفا كسوة يعني بس نوع الجنة ده إذا بيد فوفو هاي تشمشي الجنة هن جالسات wana firbira yaltar hen hay bagidi besna dum yaltu bagiji wolal boronti min koy majji ganda horema hen be kettata chomci wolhal
wayum ha hulalahum kan jaltin jawi kangide kajal ta koy majje ko hen yaltar yaani oyri ara hen gan korba zahabu amar yaani jazu aduhu inde zumrud akhdar yaani yaltin kan kangi baron vertoni e gere gotan pamirta nyantorde wolhal wa samaru wa besnoje aljande halla bur welde min asle en jumri yani pamen don wona tan firri bo yaltata hen besnoje de sidir led aljande jaltindo hay ko fewte ngana horma a bagi chude boronto di wol hal nam oy bagi ngana bur welde yani besna bur welde en jumri ur newar min zabatu ko en ngufuri bur daade kadi sar nyama ne ya ala ton tidalla wala kayu saaji nanada horam kon hanma jakkudum ko mem do fo en jakkobe mana nam o hadasna abi hadasna musa bun isma'il o hadasna hammad ho ibnu salamata an abi harun an abi sayyid al-khudri o kato arwahdil padul ardi butun abu sayyid al-khudri wi anatabiti rasulullah nalaru allah sallallahu alaihi wasallam qala o ya nabi nazartu min dari ila al-jannati fadil al-jannati jam wi ci de wal hal fiza rumman ndeke yo o do pommo halaton pommo rumman nande walla ngana hore ma resen nam mi rumanihi wala mi rumaniha njaho don nibidi seda rumaniha yani firwi gon aljana welto oro pamirton kal ba'ir munqab munqalab way kono ngeloba ngana da hore ma kofibo wala bakli tobani sedir fotere ko biran firwi ko adan bil aljanna e aduna ko inde tan nandi wol ha firwi gon aljanna ma fota ngelob so ngelob tigi men hofi ne wayno yusibe ni firwi o ma fot non bin gal cholli di o tudde ma pat dan ngelob ko wadi non worangandi wonbe aljanna be yibe mawbe adan en jonne do jam do jonne hede 60 meter en wala ko way non meter malaikaaji en bi biyam goddo jeyngul robere makko tan wotere so luddi hen duubi chabande jeedo la wayno faade wala bu wal temede jeedi adan goddo aljanna wonto ko sen costo bien wonto neddo mawdo wona il faut be kambe juude mo dago mawdo tawara firuji mawdi dum do jon cikira hejata hunu ko ne ade ko no heje hunu passport don jon hunu ko mawgo jogi se dirgo tagware mawdo hun aljanna pamirta ko jirdo joni enen joni nendo wa han dido galleji en nangam sa tawita ma tattal en mo wala ndar pawta ko engal do pamen halaka bien yimbe so taktam baglet kadde baglito gol jita o do etam gonden quoi donc dero firwiji ni bayno gelobo ni gon aljanna hoccer dum ko cirta joni yabre ni tan no yabre ma joni hoyfude dum ninde ni non tan wayata e mado da iman pamon dum inshallah ko tagore nde sertata ko no waya hande ni eno lakara wayni bangi dido famuji yade il faut pamen ko non fotal way parce que aljanna e jangi fu ala fu ko nande adun haydara bangi ngon ko quoi jida haydara ko wornet nan dum se o fru ko jakkorto podo ngeloba ala jung wakaloto wonta ko neddo mawdu quoi wada ko newtan mebbo ara waje kuren tati nay ara waje kuren tati nay mbara hunugo bari jaabe hunugo ni fo pamen do bien nam o wi ngananda horema hadasana ngananda horema qala bukhari hadasana muhammad bun masna hadan abdul aziz bun abdul samad حدثنا ابو عمران الجوني عن ابي بكر
Abdullah ibn Qais an abihi umrar an rasulullah nalada Allah sallallahu alayhi wa sallam dalukan annabi in fil jannati khaymatan min lulu al jannati wari khayme bir lulu khayme woni fabion wal ko sabal be jogoto tilis mujawafatan janyado arruha sittuna milan o wari chapande jeegom kilometre fo pam neddo ko chapande jeegom dira o ro chapande jeegom kilometre ha mba famde on wa nadde hen neddo aljanna wata ko chapande jeegom dira kono o do fabion yen wala wiama dum do chapande jeegom kilometre milu jida e jira mil buri yaaji wala jud kilometre ofi kulli zawaya minha aluna kala joglu hen jogdo do chapande jam kilometre oro yari oro tilizo pamirta minha alun il jogi yimbe hobbe don taw rewbe ma yarwuna ila akhirina hayan gore ma yita goddo yadu alayhim almu'minu judo ne tourne mabbe ne leldo e mabbe ne yewde mabbe yidir fof rewbe mum yani nabe yidir fof kala hen jog ngananda hoore ma o witan godi waydi ngana suddibe ko an juldo yirluto hen yidirda fof wol ha nam o wi rawahu aidan an hadith ibn imran bihi wa qala juken kang imran salasuna milan in tun chapande ngananda hoore ma tati kilometre e der oro hal akhrajahu muslim min hadith abi imran wa lafzuhu in wari kongol gongol beedi hen en lil mu'minina wori dun julbe worbe be fil jan al jan khaymatan khayma woni tilis min lulu in kangi lulu feewndira wahidatan mujafafatan kal hen gotane yaanya dulu ha situna milan chapande jeegom towedi kilometre lil mu'min fi aluna in jogi ton ya juldu rewbe mudum ton yadu alayhim mu'min julen tourna mabbe no wango e mabbe fala yara baruhum badan hay or yita e mabbe goddo wolha gor hoonto sare mabbe jiyata on wolha nam dum do ko tilis goto de wa tilisa and galota kodande kodande wada ga kubeje wada ga tilisaaji wada kala kono wela neddo ne fewna e galle he wol uru tilisaaji bada ditan jide kubeje de ina fewndira ni henne ne yida furo jara wakash en wero wakash neddo yidi yaade ne art hande kubeje jango ko tilisaaji baa jango ko ledde baa tel ko yaade baluy baruji nanton ne kabareji nanton fofof afami pour ha welatan nuni nam o wi ngana da hore mo dal abu ibn abi hatim harun hasan ibn abi rabi harun abdur razzaq akbarna mu'amar an qatar akbarani khulayj asri an abi darda o kadi ar abi darda ginen en gala qur'an wala hadith dal abu dardawi al khaymata lulu en watun khaymeji lulu woni tilisaaji wala fabio ngaji wahidan fiha kal gora maji khaymeji wona gora de khaymeji haahi sabuuna baban eno chapande jeri damal woni hen khaymeji durru kangi durru woni hen yaani njodeni o wi hadasna ganda horema abu isa hadasna faidi maru hadasna jaribun hisam hadasna masnabun an ibnu abbas jafudun fi qawlillahi ta'ala hurul maqsuratun fil qiyam oro ay pachirt oro ay biyar gan e betun e maqsurum rabbikini yani chudi maqsurul fil qiyam
ebe churi ngano hore e tilisaaji wala ko wayno fabiongaaji wolha on ay patirdo galuna abbaswi yani fil khiyam lul ko kangilul mara o fil janna qaymatan don khayma got wala foson khaymeji maaji wahidatun kala hen goto khaymaaji min lulu wahidati ko kangilul kala goto e maaji arba farsakh en wadi chapande jeegom no arba farsakh chapane farsakh woni kilometre fi arba farsakh alayha khal farsakh gori farsakh kuji arba alf farsakh kuji chapane farsakh kuji neydi kalen farsakh goto fo e farsakh kuji neydi alf misra en wadi ujinere lelord misra woni fukorde quoi mino zab murade ngananda horema umrade kangi biter zab kangi kede halgar muy o wi kala hen dido kangi lulu mara ari jogi ton kayweji nanton mara arba farsak farskeje nayya ni woni hen fami kilo 4 kilometre o kala hen 4 kilometre dido ni yida kala hen goto ni jogi arbu alf ujunnaaje nay misra lelor se dir sen ko dir lecce wala bertanteje wala wala ko lelo misra won pukorde wol hal min zab fewna ko der farsakeje der odo yani tilis der odo tilis inshallah bandrabe en kebi tibu jume yani ngana horma nay yokana de famde en fami al janna gan ka dir way hu se yalla do no tut al nabi hali sabab kali kon tan ko hal ko fo hewde welde won ko tun natan yir bal alamin yol hum pidum bi ghair hisa wala azab bal alamin barakallahu fi ajmain fatina quran inshallah bandra gon ko sura namli ngar ha nyand ay chapan tate go won sulaiman alayhi salam hakun bilqis o ndum leetar mbiden hakuna mako chulil ngel don acunden gandanda horema atul muslimin don acunden inshallah don jokten suratu namli bismillahir rahmanir rahim don rajim ngan gandanda horema debbo wedama leetar o noddim dendal makngal o yoto bilqis o jaako mbiden koy bari humayri to yemin to mbiden ko be lambe mobe ngon hay o kal tubay koy mabbe jeeno tubay humayri wiete son tariwa tubay humayri o reni laam rami laam faari wala la buji wa eno kewri dal kango tubay humayri non tagal zul garnen kango la mo o jeno kango o tubay humayri wala hadi zul garnen en ko wayno non koy mabbo jaa non wi am kango bu mata en go kango sincino kango o tubay humayri bilqis ko mabbe jaa yaani humayri en be laamto yemen non yoga partiji yani oy on sa kangu debbo de hebi lettre Suleiman alayhi salam oy galar kangu debbo usma seeda nar galar kangu debbo wan kangu mo hawa pass sundu adud lettre dum ko vraiment ko neddo mawdo kangu wonato no sifir fo kam ko neddo mawdo kangu wonato wala jom gandal yani galar kangu debbo bilqis ndu dendal mako ngal o yayu hal malaw e himon dendalam aftuni mballe kam faire udite kam faire wolha ara 19 ko waddi net ko waddi mballe kam fi amri o do fi ha gardo am o letter wono jangimu ten Suleiman ko halno roñi ko kalde ko yani o ma kuntumi lara am bilqis milata baaj ata bidu taj amran fi hata tashaduni ha 19 ndiren wolha ko lamdo jejjo kango deb bilqis o wi min tajita alhali o sona ndir yeno batten pamen kam letter o sondu addi kam kado wiyen ngare eden jebbili makko oren wadan tardin koy men wolhal ko wi hen letter en garde jebilden tun allah no je tognul lamum wolhal kono pame onon nilo sondu de en ngal lamen heba en ton wolhal galu be mbimu kambe be dindir woni governor makko sen kodiri galu be mbimu nanu minen ulul uwatu jomin sembeji o ulul basin sadid
emin chatti sembe kade hare min bayi har min yemem nabe wal amru ilayk ay muannas wal amru ilayk ko wono debbo be kaldo bi al haade ko ima fait ay sino gorgo wal amru ilayk ko wal amru ilayk ay les antan taja sawi njen sawi kaberin param pindere mo ka pol gor imma kangu imma minen minen kam min dari tan darne man bi da foko non yani ni bilgis be bi mo ni nam fa anzur be bi mo dar an fa anzur dar an bilgis ma za tamurina ko jamirta ay tusur mu annas minen kay ko min jodi be tan sai paren sil njen kan won lam do sawi njodo na war pindere mo ko min woru bi chabiran ma minen ma kan be bi mo ni doftare gala ru kan bilgis waynal muluk ay lambede iza dakalu gar yatan sobe nate e wuro sako on lo sund afsadu ha be bonnar wuro ngo wajalu izzat aliha be mbata tedno be wuro be azil tan ko hoy nani bil bilgis o lambdo so ari jowre ndartof pide reso monam non batte ko pas batte ko macci kabbe yewe don de kay sen darti mo nelo son min de kam wo laak dum nu fi kango bilgis ni o wi o wi wo ka zali ay hondi bi mo lambe be ya ulu non gollirde enen jol sen kapti mo do jonni law son so gagne mo habban de kente non gonden hoy o tongar watan macci mak force dum je en sawru jeer sawru wondu jida harande wal hal bismillah o woni min bilgis mursilatu mamina ilay bi hadiyatina dokal fa nazaru mi sabbo bima yarji al mursaluna yani mursa luna yani nelabe ko ngartirta am sa dir kango bilgis o bi joni min o do mi nelata makko hadiya sa dir mi nelamo kanyen wala gede bayde non hein sabu tay ko lam dan o jaba ngar sa mo kamo impo jotenu jodo gay tan dum yilto dum min elton himbe tan na kangi tan foti o so mudidi kangi wala difga mi wi yo daw accami gay mi yer so ko jabi mi and dum tan yidi sa fo hitani fo kam hunde jodden lam min so ko tayno ko andibi no wirne ko way non dum gamu jabara pamin dum ko niu ni kam bilbi so yir dum yaani inshallah won ko do jojju wiyam o winde den wiyamo onili himbe yonbe sedu dum kangi yono Suleiman e der jeetu yam be nda ngari de kangi be ndondi o ndem ngari Suleiman alayhi salam fodde hedde 1 km wala ko way non be taw Suleiman ko ne lal tori parawar do on don kangi hen yaba ko jeetto no Israel yaati wala ko way non ha pam Suleiman galo dal no famirta en hey hal der wedi haylo ha hey wol muhimmu dan Suleiman jabaaj tan tukur ko na hala men go hey wiyam kangem gattoni jeer Suleimanu pucci Suleimanu bordit bordode muyen wol hal tilma hewde mo ngalu kango jogino ayne ko wayno cewole ne jaltina kire en gede bay non nam o fala ma jaa Suleiman nden be ngari Suleiman kambe adube jeenar bilgis be dal Suleiman wiibe a tumi duuna ni bi malin on beedatam jawdon ko kam jawdi fama ata nillahu allah hokimi ko khair buri mujudi bima ata ko gaddon ko e mum bal da ci antum onon bi hadi yati ko e dokkal mon ngal tafra hunum beltor de se dir nange mofte nawte mi yafi mo wal hal arji nutude ilayhim to mabbe fala nati yanhum sokon ngaraani jebilade allah ngotim pa ngobudo rewde nay ya Suleiman alayhi salam on bion bilgis yo fu su janton nange tan mo wale shudi su janon nange ko nange rewetaak subhanallah nange rewetaak yi watul wujude gam dewa nange ban gam be gam jebi rewde hen baba tugal gam na hore ma e rawan ban gam jebi rewde nange wona ay yalla kala ko ronki gasi ala la ko ronki ala kala ronko won ko watta kam ni tan fo sabu kalde mo anda hay hunde wala jibi tan be sabu kali wonta be ndaro habo Allah ala ko ronki adum ko gonga kon sa famin Allah won ko watta arongat yitudu gongo to ton bo tor tan acan jon gasi hala kam wondube mabbe yoga jaddata hay tan bi to baru
adandu so be saari seram be tigi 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 ha digi andum gandi an ala ko calorda ala ko jabata be kettante inde men mako baru wona baru no go saru baru fir digi kono wona digi ka boni hangadi ros medo wodo ko jabo wodo ko sali julu wi ko yoru jabi wodo ko sali wala ya jab fuf wona ya sal fuf kalde bar wi dem baru and hangadi ana pari koy gede mabbe jian nan to boni gandi kala mo gandi e be gandi bien même non Sulaiman wi min goppe rewde nangare rewde Allah o gor nangare rewtaake soko tayon ngaraani ganduda hore mo rewde am dewon Allah o gor o rewton nangaan Bilqis so mi serte modon on malikul humayr on gonta laama leendi sakano rewde nangare wolhal o yofala naati yannum mi adde modon be jududude konu baqibala lahum biha yemen fo so rendi wa darrode ngum muk yeno moy wi am sa jogi dole walu dine Allah sa jungal walu dine Allah sa gandal walu dine Allah ma poro jogal dine Allah Sulaiman laamdo mondo anche wonako laamdo pewdo jew dole mako jinne di fof o meda jabdo tonje muk ko dew tay nangene reeton o woni yemen naabe son garan notade Allah laamdo goto rewate so mi certe mon tagol malikul humayri min ko mi laamdo gandanda ho yas dakar ko annabi bi annabi so mi certe mon gonta fiton papal won rewde nangay yani hol konu mako jinneej nanton seyneej nanton kala hen goto jinneej ina mabbe neni jogibe 140 metre wonen jogi ko 160 metre dum do fo so rendi goto yemen tan bombar yemen fo laab art tawobe tawak ni o fond nam dum sa bi sa jogi doole o dina la hen yodi no feer Sulaiman alayhi salam o mi son garani Bilqis mamine le modon konu ngandoda hore ma hay goto dorota gurgo mukk e sur terre abadan abidin on nokru jannahum mam yalti on ton yemento humayr minha e wuro mon he azil san kon hoybe fal force wa humnu kam sa gure ben jasti bawal wal hoybe lesdi son garan Bilqis pam non badan wonde ma tonde wonage muk abadan abidin won har Sulaiman mabbe be dawa nangi en kan kalti han gandan beero beero suya mo seren potini ko beero jangin sek tijjen beero yani odo hen ganda horema ibn arabi hatimi e ja sere makko arande be kam vraiment jangini mo tawhid ma onyato yewen moji bandira wona tonya ngi nan ton sere ma monje on hen nam dara nengan da horo be ngul do kongul wona be no be garti kaligu jiton ko Sulaiman alayhi salam doore jogide e ko darton lame kange danyal be kala Bilqis bi Bilqis tawitan yidi horema sa njaha wona kabdiru made abadan ko minji as dakar ko hedo Palestine sa egga abadan so ari koy ma ko don tigi wori wolha nam nden Bilqis wonno nedo jojjo anende o jabi hala be nolo be garti kalu Sulaiman jiton ko e babale e galuji kanko won ko neddo gorom jamiyam o jojji o sali habede o rendini koreji makko hun jenno to eden sabu enen so wona dum golla men bonan batte ndo maccube horobe wolal min wiida dum ngern mo gone arde be ngegga nani de Sulaiman anibi halnama benen lawul jonon danki makko ki arani wolhal ton acci won e ki mawni e ko way non nen be pandim Sulaiman wi yimbe be o jodi bat makko be wono yasdakar o wi be benen garade kono danki arani ngidi de holo demo kayus kango Bilqis yo tawdo danki makko wol hal nam nden kam Sulaiman alayhi salam yecciti dendal mongal o wiibe ya yu hal malaw e mon dendalam ay ko hore modon ya tini gadno bi arshi ha danki makko kango debbo o ciki yamen bidi araw o lelo hen wala kamu anda eden bay gede kewde o anda dablo ko adi ay ya tuni debbe jottu mi gay musulmi ko jabil on gotim pagu ben gar jabbi de Allah kon danki nanton wol hal kina yemen addani na wiyam sunu won wed pallan sapo didi kala fallan fer su gam su janen nan kanko or Bilqis yani yimbe makko wonum don noko nangi wol hal ndeno wini dala wi ifrit min al jin dum do mbir jin sen ko dir joni sagata jin wi ifrit jinneji bari ko no yimbe ni ene jogi wer lakam baani en samba sagatara en ya Allah goril en ko waynon ene joni yimbe jogi tan dum do inde zaman wiete wona inde neddo sagata en wanka en ila faade neejo oggos en
e chemer en wal hal panurta e chugulil guril e ko way non den don inde bi jukam jinneji o do ifrit o wite ko amru o wite ko amru pa ifrit o ko firta ko sagara jinne e der mabbe sagara jinne wi o wite ko amru son jeewi der to kango o do jinne wi tak amru non min al jinne ra jinneji wanon min amru a ci yakam mi adana bihe dangiki tablo ko adi anta kuma ne kaftato da ndarda min magami kay jondi mande o ninu min amru alay ina en la kawir ko mi chembulinda wallahi aminu ko ala hay pondo samata mi kim adagi fuf kon nongo doyma ummadde ino en sulayman jabaani hala makko ni sidir ir wawi don de tok be jotti mi ko aragila be jimi dangiki aragila be jottaake wol hal dal allazi indahu ilmul kitab ilmu min al kitab on sam gor gordon wonno don o ji gandal defti yani yam ilmu ismul azam halaka wa halam hen min al kitab defti on gor ko wi yam wite ko asifun barkiya wite o do gor asif wire bun barkiya koni wite o wi kango asif anan min asif ati yak mum adunaki bihi dan gablo ko adi an yartada ile ka darfuka sa maji hoynum chatan wonatan 2 minute 3 minute tar ko ari do hen itak yemen ne silma hoyni setan arti hala kay ko hen non pandrabe o falam ra ne silma dan mustaqirran eki nyi ande hudu mako yes mako bel pel eki don dal silma ni haza dumde min fadli rabbi ko bural jomam tan je li yabulloni o jarri bomi a askuru so mi yettat alla am akuru lam yeddat o man sakara kala jiddu jettudu alla fino yaskuru nafsihi yettani ko hore mak won kafara kala jiddudu alla kadi fino rabbina jomam qanin ko jonaado ga yimbe karimun teddudo yani sulayman alayhi salam ko niwi dal sulayman wi nakirulaha arsaha mbakale dangi ki mbaden kulor goddo pentur goddo worhal nan zuru ndaren ta tadi so hitun danki o mo andigi an wala takuna wallati min lazin ko heben laatu na kanda danki wal hal insala bandirabe entu uje mere ganda hore ma jeedidi yani ko sonan dun tan kaydi giso yottaake ni kono gadu judda ha bur o jo wurs kadi yani ina el jalnu ga abnu musa ko sen ga so abbas do rasul sallallahu alaihi wasallam karam anjide abbas do rasul allah akbar en salmi ga na har ma sajusi bokar mutar so salmi ga na har ma sirf so salmi ma malal so salmi amali salmi ga na har ma ifradem mamad musa yani Umar Fall, Salman Binderson, Salman Jair, Salman Binder, Salman Usman Ban, Salman Mahmoud Khan, Salman Ibrahim Khan, Salman Ismail, Salman Fay, Salman Ibrahim Ban, Salman Fay, the Harriman Fay, Dandelian, Salman Bobokar Ba, Mutarso, Salman Bolivelle, Salman Fin Fay, Salman Harriman aman nalade wur nalen salman alaj babi salman fin fin sal malal sof salman fin dara jam salman gan hor ma galle men murten fon futri salman gan rugi fajor salman nan hor ma rugi sor salman fe ide goram salman abbas dor so ndaysan allah akbar na hakilla goyne ma kon fe yani bandra salman salman abdul bint salman jina bint salman gan hor ma Muhammad Jain Salman gan harama Marfal Salman gan harama Sekfal Salman gan harama Imam Bakum Salman fe Al Amr Kes Sulaiman Salman gan harama Sambasi Hor Fon Salman gan Bakum Salman fe Dimi be wana we fe in til ser gan harama Salman bokar kunyu salam bokar ba salman fe bokar kunyu salman fe dhara jma ibrahim salman babil daru salman isa daru salman fe jafu do mi hati waji goran wono dande samba sumare wari nande hala mako yani so mo selle namu no fe samba sumare salman fe salman ibra
him Salman gan aharma Ibrahim Salman fen fen gan aharma Idris ba nan man fen fen nan dama yani jafdon o jonan jur ser kalnan inu nan husalna juram nyaano Allah mojjer barakallahu fi ajma'in dum ñew